nane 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 pular nale pulagunu sinte ngaina kono yime fulbe ayna be joman choy chonganja ben kewre nanan dewra nyamal chure kanai kaje kanai ta pirte di boli te pire bogi chae ji jamma bunaji wandoga kodda hawa jabanam hanji men ɗin beeli cewele jama cewele wanno fulbe nanida pulagu ko bagam mami ñot mi ñatoro ɗum pulagu ko kange mami taf mi sinkoro ɗum ngal ɗemgal ala ɗo kersat mi haalde ɗum fulbe gacce susɓe gacce sewɓe balle selluɓe pittade fulɓe nanida woro pulagu e fayidagal mum hande mi haalanma jarale mi limta lugge e caali mi muta e nduufi mbeɗa ƴeɓa e ɗe korkaaje haa mi yurto e ɗe ɗo lugge dime ɗe gona dimare ɗe lugge baɗɗe koyle oole e nammade geloɗe jabsaɓe ene taari mbeɗe soynoɗe murtode tunganam ey ngabume tule jortime joni jimiɗa ceene nayna duro baalina berni woro gorko pullo jontaɗo joom tengade karta laɓi juulawi e dadorde mum bidon ndiyam sawru kelli e jungo mum dewɗo ekkine kecci gallaɗi jooɗi belɗi kosam mettuɗi gaynaka cayeji jamma bunaji wendogo kamatin aljannaji guttoji jotereno ɗo rewɓe resoɓe rewɓe bandumen ngare jari en yo birdam fulɓe nanida ceeɗu seeɗi koye polindaji gonɗen ɓe tacci maaje ɓe tacci caalli leƴƴi leyɗele jilloyama durgol daaroyama gure mbinni sagataɓe ɗannima cewele non Abuu Jubaa temminare uuri cewele non leɗɗe puɗɗima wiltude ɗo wonde pullo ene welmi wonde pullo ene yooɗimi woro pulago e fayidagal kala ka Allah tagno mbimi e wimami ɓorinimi ndungu jumel mi yewnima kammo waklima ñantima kala ko wurno e ɗaɗi mum ɗaminima ƴiwonde janjamare e leydi fii leydi ƴuufi jalluɗi puɗi nden pullo welide ɗon noon uurongol koyle
uurongol piinde gawduule kullon kona okona belti no gatamare fiele yidi paabi ngaki beeli beddi calludi morso fuupi ngada fetti yowi eccol uuri durgol fuɗɗima ɗon pullo welide Gelongal ba yew bigi ɗi enen mbaɗa ñikkito ñakoto e nde ledde Allah e jeerede yew gay mawɗi ɗi ene mbaɗa gumbo gano ɗo de pullo weli yillade ɗon pullo weli yillade weli hoɗoyade weli walande weli ñallade toroytako lubatako fulɓe naniɗo woro mi yiyani yodde e yontede ha ñembi ɓe rewɓe fulɓe ngari hooti e urul ayni en ɓe yontaɓe juutɓe cukuni suɗiɓe suuriɓe dariɓe kine tedduɓe ɓe gona hersiniɓe jawdi ɓirama sewɓe selluɓe pittali ɓeɗo ɓe lehe dondiɓe ummiɓe e nde ladde Allah e yoro mbere tello e cahe ene goni sippoɓe Haruna Abdoulaye Said Alfate Basileya fulɓe naniɗa bey baali nayi ɓeeto ko gelooɗi pawaɗi hirkeji hayso ililal tawa pullo ko jottaɗo ɗe ceewele jeyi ɗum ko fulɓe yontaɓe fulɓe aynaɓe fulɓe awoɓe fulɓe sehoɓe fulɓe ɗatoɓe fulɓe tafoɓe Abuu Jubaa tungana ko ɗe ceewele padnomi ko kanje tigi coyninomi aljanna gurdamam